oɗon jokki heɗade RFI fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ɗo e Sénégal. Laamu Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ñamlima e dow suudare hitande faltinde nde fodde temedde nayyi e nogas e jeegom milliard kalis CFA rewnude ɗum e laawi ɗi laaɓana mbiyen ɗi kolnaki ko jayde Financial Times holliti o kabaru altine faltiɗo lundo ngo e pelle société civile leydi ndi ñiŋi walla haali gouvernement o yeddiɗi kabaruji nde jayde horeɓe Niger eɓe Algérie no e lawol moƴƴitinde gollidal e jokkodiral leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum caggal lebbi kewɗi luural e banggal diplomatie horejo jagorɓe Algérie Sifi Grieb waɗi jillungu balɗe ɗiɗi to ñame ɗum caggal jillu général Abdourahmane Tiani lewru faltiru to Algérie nanodire kewɗe sifam hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi Nigéria kam coggu carburant ɓeydima e nder leydi ndi litere jarannoɗo temedere e capanɗe nayyi kalis naira fodde capanɗe jeegom kalis CFA wonti temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati kalis naira fodde temedere e nogas CFA ɗum ɓeydi caɗele faggude ɓiɓɓe leydi ndi o alhaali no homodiri e ɓeydagol coggu pétrole windere nde e saaha haare to Moyen Orient tedduɓe bisimilla mon on calminamon juuramon jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Sénégal ñamlima e suuɗare hitande ɓennude nde fodde temedde jeegom e capanɗe joyyi million kalis euro e juuɗe cuuɗi ñamlirɗe windere nde ɗum ana tolni e temedde nayyi e capanɗe e temedde nayyi nogas e jeegom kalis CFA milliard kalis CFA tawa noon ardiɓe ɓe hollitani ɗum no sariya o yamiri ɗum ni ko ɗum andini jayde wiyetende Financial Times windande muɗum altine nogas tati lewru ndu gonɗen ñamale ɗe keɓama e tugnorgal kalis biyetegal TRS walla total return swap nde feere walla nde ñamade laamu Sénégal no addi luural immorade e lundo ngo e pelle société civile jagorgal Sénégal halfinagal kalis leydi ndi e wone ardiɓe Sénégal jeddi no fewi ɗi kabaruji nde jayde Financial Times yaltini Abdoulaye Diallo e tugnade bindande nde jayde Financial Times ƴewti nanodiral Sénégal e fedde toppitinde kalis Afrique AFC to Nigeria sifama e lewru joɓuru ɓennudu ndu addani ɗum dañde fodde temedde tati e capanɗe joyi million kalisi euro gam wallide ɗum leydi Sénégal jonano kalisi adande ko ina tolno temedere e joyi million kalisi euro gam rokkude nde fedde AFC ko ina tolno e temedde tati capanɗe joyi million kalisi euro limtade e franc CFA e lewru jeegaɓuru leydi ndi sifondirno e First Abu Dhabi Bank nanodiral ɓeydangal duuɓi tati ko ɗum addani ɗum ñawlude temedde tati million kalisi euro tawina rokka banque ɓurɗo mawnude e nder Émirats Arabes Unis hakke yaltinde fodde temedde nayyi million kalisi euro lundogo ha tenti noon e wonɓe ka suudu sardiyankoru holli mette mabɓe ko fewti e ɗe ñamale ɗe ɓe wi laamu Sénégal suudu ɗum wano noon kadi pelle société civile en ñiŋi ɗe ñamale ɗe ɓe andini alda e laaɓal fawaki e dow sariya leydi ndi jagorgal Sénégal halfinagal kalisi leydi ndi e won ardiɓe Sénégal ina setto wonde dendagal golle kalisi laamu waɗama e nder sariyaji labtuɗi no sifora e peeje juɓɓude ñamale hakkundeje